bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓi yankoɓe Piindi TV caggal ndu jettuɗen Allah en juule ɓurnaɗo windere o en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en neddi duwaw dendagal ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ina jooɗi subaki kikiɗe jamma e ñalawma ina jeeɓa ayaw yeɓirde meɗen wiyetede Piindi TV to mbawɗon wonde no gonɗen foof yo jaam e kisal wone moon en garti hattan Mawlana Moubarak joom baɗe bawɗe baɗo ko hani ɗo hani joom sutura aduna e lakaro dokkuɗen fartaŋe wawde tawede ɗiɗo ñalɗi pattam lamiji gam tigui rigui filde lefol biyetengol gande jaraale enen gandi gande jaraale ko yewtere nde ganduɗa ma ina mema Afrique e Sénégal no didorno ɗum noon en beddinoma bande annonce hande noon woni émission men garwoniji mo ganduɗa ma en mbaɗ ɗum e mawɗo Abou Diop mo ganduɗa ma ko wiyete ko mawɗo ardi bonnani kono mawɗo so idimama e suudu kadi alay saago wiyema ya reeno dialal ko ɗum saabi mbiɗen ko kanko tigui cuɓiɗen comme mo ganduɗa hoore ma ina yewtana en ko ganduɗa hoore ma kañum woni Afrique sen jiiɗi andu ɗum mais également yewtana en e Sénégal sen jiiɗi andu ɗum par ce que hanki wonno Sénégal leldino hanki wonno Afrique leldino Abou Samba Diop jaam Allah wiyetema Sarr mi salmitima mi salmini yeeɓiyankoɓeɓe e filmoɓe e montoɓeɓe eɗen ñaago Allah kala ko haala ɗo yo won goonga yo won ko famni yo won ko naftorte yewtande ɗo eɗen jetta bani men debbo Habsa Diallo eɓɓina ɗum ɗo golluɗen e makko jadɗen hen dawal bangal fayida bandiraɓe ina wona hen no cohluno ɗum no fewi wona foof en yimɓe mbawa yidude foof en jettima no fewi kono kadi ko wiide so wiyama Ganndo jaraale wona neɗɗo goto tan hande ne wawi mi jooɗima ɗo kono janggo ma dañ goɗɗo ɓurɗomi gandal bawɗo arde tawa toɓɓere nde jiɗɗa haalde nde mi wawa walla ɓurɗomi hen gandal a haala hen e kono hade ko ɗo gonɗen ma en udde yewtande tan ma ɓurɓen gandal nooto hen wonana yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe nafoore Abbas Dia ko noon tigui wonana yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe nafoore surtout ko jawten ko jiɗɗen kay ko wona nafoore wonana nafoore rendo ngo saabu so tawi neɗɗo wiyama Sénégal hanki walla Afrique hanki holno leldino holko mbawata wiide men mawɗo Abou Samba Diop e nayaji Abbas aɗa andi fulɓe mbiya so tawi yiɗɓe hodde jeehi feeloyde so tawi kaldani ma wonɗo majjodiri Afrique o koko jiiɓino wona Afrique tan ɗo tolniɗen hannde ɗo won leyɗele gardiɗe hannde tollino ɗon kono hade ko Afrique kalten jiibu Afrique ndu ko jiibu hakkude men e koye men kono ɓurno mawnude ko jiibu arnoɓe jaggidden ɓe hakkude mumen e koye mumen hakkude mumen e men kono hakkude men e koye mumen yeeyi o woni enen e koye men o ardi ndiɗo leydi o jeeyi o ga diwan o rewi o hannde o wadde o no woodi kamɓe arnoɓe jaggidde ɓe ɓe dañi caɗele wone leyɗele Afrique kono kam ɓe dañi caɗele hakkude majje hade ɓurno wonde noon saɗede ko kamɓe jaggitoɓe wonkude famudirde ɗo sen dokkiyo mbiyen leyɗele gonnoɗe hen ɗe ko leyɗele kewɗe ɗen leyɗele kewɗe gooti hen foof ina joguino ko jiimi e nder Afrique manam sa yiɗi mbiya Allemagne to ganduɗa toon moɓodiral bangal Afrique feccangal waɗa e 1884 1885 ɗum koto Allemagne wadde Allemagne wonko joguino e nder Afrique diwan Togo e banggue Cameroun Angleterre wonko jagguno e nder Afrique Italie wonko jagguno e Afrique Portugal wonko jagguno hen e ko nandi hen ko nandi hen wadde min somi famide ɗon jiɗɗa wiide ko ɗen ɗon leyɗele ganduɗa kañumen ceɓino en doole seeɗa kamɓe hen goto foof koko arno ƴetti ƴellal muɗum e nder Afrique kamɓe ganno ga sa ƴeewete ko Portugal kañum jiiɗi arde ga nden ko ndiyam ndewno ɗum ko yewta wonde ay navigateur woɗɓe waɓe noon goto fof iɗo yiitude duunde ɓe jiita duunde goye ɓe jiita to ɓe jiita duunde Cap-Vert ɓe jiita duunde Seychelles yahoɓe ndiyam ɓe kala ɗo jiituɗa tawɗa commercement e faggude ma no wawi yaadude hen jaggaɗo ɗon konko an jeeyi janggo minne mi iɗoma arde ɗo min iɗoma arde ɗo a iɗakimi ɗo wadde on coow heewi e leyɗele mawɗe jaggitoje ɗe joni noon emo ganduɗa ko gorko biyeteɗo Sansali Bismarck ko joom haqqille no fewi ko almanaji wi enen kam bandiraɓe gaye nden tan ƴeewen goto men fof ne wiya kañum fof o wi min jaggi jañum o wi min jagguno nguy o wi min tawɗami ga o wi gaye kalden ha gaynen sen pamodiri haalduɗen e jaggitteɓe sattata e ɗum wadde noon mo ɓural Berlin 1884
en 1885 ɗum ɗon noon koto Allemagne ɗen leyɗele mawɗe jagguinoɗe ɗen noon ɓurɗe heewde ɓe jooɗi e nder ɗum ko gila e ko 15 novembre 1884 to Berlin ha 26 février 1885 e gaddugol chancelier Bismarck kanko no président conférence o ko hen noon ɓe jiiti ɓe ƴeewi ko wiyete ko joni en mbiyen mbaɗa dialogue ɗo Sénégal waɗa dialogue ɓe mbaɗa dialogue kamɓene ɓe jooɗi wadde dialogue ƴeewde wiide min dey fanayi walla beelel ɓoggal min tawi ko Abbas innoɗon jaggude lewi wadde Abbas tottama ɗon aɗa wadde kewol noon e tatkinaɓe o e banggue oyne ko kawi jagguno toon e wiide tan ɗeɗo leyɗele ɓe jewtide haaɓe nanodiri yo o ƴetta ɗum o ƴetta ɗum o ƴetta ɗum o ƴetta ɗum ɓe mbawa jagguide no hannirta ni moɗo winde deftere mami nelde deftere nde e wiyete ko Ganndi kuptidinɗi mawɓe nder Berlin jaggita ko Afrique e duttoɓe hamme Mali deftere nde heccanke mbiɗen sa aduna yaha heewi fota gon waɗa hen son o ene yaha hen ko ɗum nde ɗo deftere haalatno wadde koye ɗin ñalla ɗi e leydi Allemagne e ngal ɗo kaldigal jaggita ko Afrique ɓuuri hankanti jaalade kono noon tigi jaggita ko Afrique hen ɓuuri jaalade somi faami Afrique nde koko jagga tan ha gasi moni foof ari ƴetti hunde e numɗo mum wi kañum herori ko noon ɗo wadde kono noon sen gumima ɗon sen gari e Sénégal Sénégal aussi koko feccino sa ƴeewi comme par exemple ma taw ko adi fof ɓe mbi Sénégal wonno ko royaume aji wonno ko royaume Jolof waɗi royaume Kayor waɗi royaume Bawol waɗi royaume Sine waɗi royaume Saloum waɗi royaume Waalo waɗi royaume Fouta Toro kono e nder ɗin ɗon royaume aji pecce goɗɗe kay peccitima e Sénégal holko mbawɗa famminde men hen eyyi aɗa andi hande ma en dokku jeyanɗe ɗe jeyanɗe garten hen sen garti taw e enen nde ɗum feccande mawɓe nder Berlin ko jibini taw ko toon fof ummoyi to muɓi nder Berlin ngal Angleterre ƴetti Nigéria ƴetti Ghana eko nandi hen tan no pamirta wona faami Portugal joni ƴetti gueɗe Bissau o dunde Bisago eko nandi hen wona faami Belgique ƴetti Congo Belge no wiyeteno RDC démocratique mo Congo en daɓɓa tan no pamirta enen noon haade ko koye men kalten fayi so nayi talde ɓurde mawnude oga banggue Afrique banggue hirnague ɗe jeeyɗen e nder hen ndene jeeyama e nder hen joni kala leydi mawdi leyɗele joguinoɗe ƴewni yuɓɓitinir ɗum Allemagne ne joguino banggue Togo jogui hen hunde oga banggue Cameroun ƴeewi holno fewnirde ko fecca ko wadde min somi faami ɗon ko ɗum woni ko saabi ko nanta ko Afrique occidentale française eyyi Afrique occidentale française joni noon leydi hen fof nde wiyano an ko ɗo kaɗa ko ɗum jeeɗa ɗum woni guesa ma wone ruyde wone remde fewnude joni noon fayi so kañum ƴetti en nden France ƴetti en waɗi pecce ɗiɗi par ce que tal ɗiɗi joguino Afrique équatoriale française e Afrique occidentale française ɗum addi fayi so kañum talde mum nde ko mawde fecci ɗum pecce ɗiɗi gam wawa laamade holɗen leyɗel gonno e Afrique occidentale française Sénégal wonno laamu ogo gila Saint-Louis enen ko hen gonɗen Mali ko hen Burkina ko hen Côte d'Ivoire eko nandi hen ɓen kedde banggue Afrique équatoriale française ñiɓirde waɗa Congo Brazzaville e gadgol labbe fulɓe yululu woni ɗin Congoji Afrique on banggue Afrique centrale Ostalo kala ko France jeeno kañum woni nden talde wat toon joni noon ko ɗum addi leydi hen foof waɗi juɓɓudi muɗum e kalis muɗum e sifa muɗum e gondigu muɗum ko ɗum waɗi heccanke ɗen kalɗo enen Abou Gaye e leɗol communication enen kala wonde gardigu CEDEAO e CEDEAO guila nden noon hande Afrique oya wattede sosé 1963 leyɗele mawɗe ko en Angleterre ñande fof duña ko leyɗele mum ɗe yo laamu Afrique yo dañ doole France kañum yiɗi kañum ko yo dañ doole ɗum ummi ko guila jaggotagu kalɗum ɗo joni ngu goto fof talde mum nde yiiɗa leefa yiiɗa ɓoccito ɗum kañum halfi kañum jangguinde kañum findinde kañum famnata ko ɗum woni ko jiiɗa ko wadde France kañum fecciti kañum ko joguino ko gueɗe ɗiɗi hen ñiɓirde waɗa Congo Brazzaville ñiɓirde wonde nde waɗa ɗo e leydi men Sénégal machallah ɗum ko hunde wande fayida ɓe sikki hojomaji joguiɗen ɗi wona kewɗi no fewi kewani kono noon hande mbattan ko meftande tan jowde kono sa mimini en seeɗa tan hayso ko meftande e Sénégal lelgo muɗum est ce que aɗa wawi memde hen hayso ko seeɗa
to gandanɗa hoore ma ɗo lawol mum garawningol mum mbimami ni kañum ni koko feccino waɗi royaume jolof royaume eyyi aɗan ɗum ma en ga hen ha nde tubakoɓe gaddi cercle yidde yuɓɓitinde ɗum enenne diwan fof won kuuɓe woni hen wonno yuɓɓinanno ko heddi so gatta stratégie fayso mo jogui o fayso tawi halfi afrique banggue hirnangue ha tengui ɗo e sénégal yimɓe ɓe ganduɗa ko l'islam en koɓe ko juulɓe ne jogui aadaji mumen ne jogui fina tawaji mumen wonɗo ɓe tawi il faut koɓe pella ɓe piya ɓe jagguita nde ɓe mbawa lamade wonɗo ɓe tawi yo felle wasa fiyede wonɗo ɓe tawi yo fiya tan mefte kellel wonɗo ɓe tawi yo welne yuɓɓitine lelne c'est à dire que ɗon so famille woni ko mbiyanno ko joni royaume aji ɗin ɗon hen goto fof ko wonno organisé e nokku muɗum koko wonno ɗum koko wonno diwan fof ne joguino gardigo ngo lelnuno enen tawɗen ko guilay joom wuuro guilay arɗo en guilay joom en guilay naggam en tan ha woɗi yetti joni noon kamɓe kadi nden ɓe gari gam yidde jooɗade alay saago ɓe cosa saaha pelɓodel hakkude yimɓe ɓe so tawi pelɓodiri woten kuɓere jaltude ɓe mbiya ɗum ko an min cohli janggo ya wonana min ɗo min mbanma naggam o wadde kamɓe ɗo hadde ɓe peccima afrique o noɓe mbiɗa afrique o ni sénégal ɓe mbaɗi royaume ɓe mbaɗi fouta ɓe mbaɗi jolof ɓe mbaɗi bawol ɓe mbaɗi kadior ɓe mbaɗi siɗ ɓe mbaɗi salum ɓe mbaɗi nokku en fof noɓe tawirno laamuji laamotoɓe ɗon ni dakar noɓe tawi ɗo tawi ɗo so dakar wonno ɗo ɓe tawi goɗɗum e goɗɗum woodi hen ko ganduɗa ɓe mbawa ittude kono yoɓe mbassodir e joomumen woode hen ɓeɓe gone yobde woode hen ɓeɓe ganduɗa ɓe joɓani ɗumen kono ɓe mbayli juɓɓude saabu enen dewle men kumitano koye juma to banggue diine sariye men ñawanno ɗen ko gaadiji ñawanno yo Allah yima yaafo amen amal moutar sakeji mo ɓoggue toon ceerno seydou nourtall en jangguno heeɓe toon janggi ko fannu yanke ɗum wonno joni kamɓe ɓe gandi ɓe mbawa addude tribunal uji mabɓe tan joni ɓe guitta ko diine l'islam o waɗanno ko ɓe mbatti wadde qaadi soɓe gaddi qaadi an ɓe jaɓanima ya ñaaw e qouran o kono ñaawo fayso ina woodi eyyi yeehi ha ɓooyi mbaɗi tribunal uji tribunal islamique emo ganduɗa komo faysi ɗum fof ko gajata ƴeewogel gonga ha jalta o joni ko natti ha laaɓi iwi kono ɗum ɓe dolnini ɗum nden par ce que eɗen gandi eɗen nden tuubako so arema hay podma londe ayiɗa yo yaa ayiɗa mbiyen ɗen yalla yaafo en konngol koɓe solimaji koɓe ni wadde ko peeje e ƴoƴe e won fannuji hay mbawa yettade ɗon joni noon kalen koɓe mbaɗi ɓe cawnodira e meɗen ɓe jaada e meɗen ɓe mbiya min gani bonno diine moon min gon koye yaade moon emin jaa hamnayi koɓe ñini koɓe guitta ha laaɓa woni ko jiiɗa ɗo ko woni ɗo joni ko école aji fayse gam naata ɗo ko caɗele wonno nandanoma e haqqillaji men sa jagui junggo ɓiya nanni école jaggaɗe junggo ma nanduma jaygue en nan jangguinanoma douanier sono heeɓe ardata koye almet saabu janggo koko duppoyte ɗum ɗon foof ko salanode tubikiri waɗno ɗum e wonno ko seanaɓe ɓe tawnoɓe ina gandi ko jogori arde ko moƴƴani diine mbawa habtorade ɓe fiyande alay sago hade wonkoɓe gaddi peeje waɗi noon ko habtora hay ma gartoy hen kañenne yo kapto on banggue kamɓe ɓe gari ko jangguinde wiide min jangguina on gandon ɗum ɗo jaaɓe communauté sa jibinama ɗe kayitaji fayse nden ko tubaji cahaji gembeji kamɓe mbiya min gaddani kilote min gaddanma bidogel min gaddanma paɗe jangga kamɓe tubakoɓe ɗum ɓe gonno e wadde ha ganti ha sey sa yi tan mbiyande san on jiiɓe ɗo ha ay ɓeɗo mbayi yodde ɓeɗo mbayi naggam pour naata hen mawɓe ɓene gona e habtade senaɓe gona e habtade ɗum ɗo ko musiba ɗum ɗo so naati kala jagguɗo e junggo ɓum ko naggam fayi ni e ni ko nden hara wonno hakkude mabɓe ha yettuɗo kono noon mawɗo abou Allah jarama en wayno hojomaji ɗi gasi ha laaɓi car mbe sikki so gueno ñaawi inchallah ma en battu yewtere wonde ko lelta taw ko fate gande jarale ko gandanɗa hoorema vraiment subaka Allah pinden foof ma en ɓulnu ko ganduɗa hoorema ina nawra walla toon Afrique wonno ha to Sénégal ha hande e ñalawma hande oɗo jareɗen ɗum mawɗo Abou Samba Diop Allah jarama a jarama bas ala caɗele so Allah jaaɓi ko mbiɗa ko to banggue wayumaji ɗi no leloyno ardinoɓe ɓe ko noɓe gardeno e koɓe dañatno e jamfaji gonɗi hen ɗi fof ko haalata ko ma en kaal ala ko haalotako woodi kono haalatako ɗo haalatako en jettinan calmini
Mamadou Racine Sy Mamadou Racine maire ancien maire maire wala ko kanko woni joni maire le maire de Podor maire de Podor Mamadou Racine Sy en jettimo no feewi en kalno Aliou Seni Diagne radio makko wallodirede e jewte baɗe ni no beelamo no feewi wadde ma en gartu hen e nder cercle mo ganduɗa miijo wongo 16 juin 1863 ma en gar hen e holɗi nokkuji gonno no Podor jeeyano hen e gueɗe ɗe jeeyano hen par ce que Podor aussi ko jeeyano hen hunde mawde e nder Sénégal eyi donc inchallah ma en gar hen no feewi no feewi no feewi Podor e 1863 selmide waɗa tan waɗa ko lisa lelna Dagana rewna hen Podor rewna hen Bakel rewna hen Goye e Sédhiou ɗe ko goye mawɗe e nder cercle nde fuɗɗi hade mo yettoyade kote ko commune aji d' accord ɗum noon ma en gartu e hen so allahu lamɗo jaaɓi a weltanama no feewi en beltanima aussi président Mamadou Racine Sy Mamadou Racine Sy denɗi ñamo ñebbe o maire mbo Podor Podor mais également ko kanko aussi omo jogui diɗɗal makko taw ko ganduɗon ma ko diɗɗal politique dendagal wonɓe ɓe kala en calminimoɓe en jarnimoɓe en jetti Abou Simo Dimat kañum woni sababu o e Aliou Seni Diagne ma jeɗɗen jokkoye toon so Allah lamɗo jaaɓi e nder radio Podor par ce que mbeɗa andi Abou Sy kam sa mimi ɗum tan ma même jagraf Amadou Dia hammedem Abou Sy jagraf Amadou Dia Karas Abou Karas Fatimata Kane Bodia lieutenant colonel Dabbo joom koode on woni Fatimata o yejitaki wallahi machallah donc ɗon noon sen calmini Fatimata ma en calmina Banil Thielo mo ganduɗa e sey cuddiɗo son excellence Bachirou Sène ambassadeur en jetti mo no feewi no feewi en jetti Karas Abou Hassane Karas Abou Karas eɗen duwono ɓesgu Oumar Abdoul Kadiata yallah yirmi ɗum yaafo ɗum han o aljanna bay hammate jiggo en jettiɓe kamɓe foof kille dimatɗe fof galle gueygueyɓe galle saaɓe kamɓe foof yeew dadde en kamɓe foof en neldiɓe duwaw en calminiɓe ko ɗo katten ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi so Allah lamɗo jaaɓi bande musidɓe tedduɓe émission moon Gande Jaraale gasiɗo hannde lawol gongol so Allah jaaɓi so noon tijji amen kadi amin beddo eranga wonan yiɗɓe wadde sponsorisé Gande Jaraale min mbima bisimilla ma e anduɓe ɓurɓe ɓe gandal bisimilla mumen no poɗɗa également e ndeɗo yewtere witede Gande Jaraale assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh